bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV en puɗɗirima e indi gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mbo juumata faljata dokkowo mbo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e indi gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhammadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e windere goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde me nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna en jetti hilifaɓe diine e aada e dendagal calɗi Piindi TV kono en jejjitta rewintoɓe jewte men kala saaha bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminirama juuɗe ɓernde bisimilla moon e émission men Ndioudou Dierry ala no mbatten sowona kuccen e Ndioudou Dierryal manggal hande invite ɗen on woni tandum Ndioudou Dierry ɗi holno wiite kanko haalnat moon Ndeye Fatou a salminama juurama haali gonga mi salminima juuri bon danima ɓeydu ɗum Ndioudou Dierry ɗon mais mi nani ɗe mi nani Pulaar eyyi ɗum yimɓe gandat ɗum salmintan dabo mi salminima yimɓe ɗon foof mi salminima mi juurima hot jeeyaɗa min ko Diayel Pendawa affaire toon yaade ala mi meeɗa yaade toon noon affaire yaade Fouta mbiɗa yiiɗi yaade toon noon affaire yaade Fouta eyyi e wadde tane mon Ndioudou Dierry salmini on ala no mbatten juurima deftinen hen Dieynaba Diallo assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama noon foof kala mum e inde makko yettode mon mi salmini ɓeɓe renumi plateau he on jarama Awa Dieng Sala salamu aleykum bandiraɓe fulɓe mboɗo salmina goto foof inde mum e yettode mum e mboɗo salmina mawna men o Oumou Dieng e mboɗo salmina kala yeɓoyanke Piindi TV machallah Seydi Diop assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV en calmini funnague hirnague jeeri e waalo en jarnima kadi Oumou Dieng e tawteɗen oɗo émission baɗɗo fayida bandiraɓe jeerinkoɓe e walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe guuli e ɓuuɓi ñalloɓe jaam Allah ñalle moon jaam Allah waale moon nde wonno ko noon aduna o lelori ka Ndioudou Dierry min mi wona Ndioudou Dierry de kono ko jibinami ko ɗo e Dakar ɗo e Dakar jibinaɗa adnan Pulaar de manda ko ittuma e Ndioudou Dierry ɗo jibinaɗa eyyi noon tigui min noon plateau hade men fuɗɗade alay saago mi haalan moon yeeɓiyankoɓe he min e hooram mi yiiɗa nen ɓuuɓ te so jogori ɓuuɓde tan min kaytata onon gandi so woni on kaccitaki kalnon yimɓe so woni on gottaki kalnon amen wadde ɓuuɓi no fewi ala no mbatten so wona nannen question réponse goto garen e yewtere men Ndeye Fatou aɗa wawi defde ñiiri buna ñiiri buna e mbiɗa wawi defde ɗum de eyyi haalna men no defirte ñiiri buna ɓeyda ɓamta sawtol ma saɗa defa ñiiri buna a ƴettat gawri hawa ƴetta ɗum ɗo guerte noflaay guerte noflaay no wiyete Pulaar guerte unaɗo eyyi guerte ɓe uni ɗum ɓe uni ɗum eyyi ɗum woni noflaay eyyi wata jalamde sa jali eyyi an haal tan kake minen kettima eyyi eyyi sa addi ɗum ɗo gawri ma fawa ɗum eyyi adda guerte ma fawa ɗum ɗa waɗa ɗum kecca waɗa ɗum ɗo tamate fawa ɗum ɗum no defete laahu bisap mi andade an tan haalat kay haal no defirte ha gas fawa ɗum so woni Pulaar anda kecca buna ganduɗen ko buna eyyi buna mbatta hen eyyi ko buna mi waɗata hen eyyi mi addata gawri o mi una ɗum mi waɗa ɗum comme ñalan sankal ɓe wiyete sankal Pulaar won wiyeteɓe sankal mo accam wawi no haal minen kettima eyyi a heccani kam de ko ala minen kettima minen keɗo a heɗodem ke haali gongo eyyi mi waɗa ɗum mi fawa ɗum e barme o defa ɗum holko pawta e barme o nduggo ala ko ɗum ɗo mi defa ɗum no defirta ɗum mi hawama acce Oumou mi defa ɗum taw nefade won fonto yimɓe ɗe sukaɓe gonɗo te sukaɓe kalat haal mbimami a rokkaki ɗum de haal
haal no defirte sa fawi barmi ma no mbatta a waɗa ɗum ɗo sankal ma o a waɗat hoɗum sankal ma o sankal no wiyete e pula sankal no wiyete e pula mi wiyete pula andade Dieynab sankal no wiyete e pula Sankal. hawa sankal mi andade Adama min nanta wolof no feewi de haal tan mi anda ɗum cengel wiyete yow cengel e a waɗa ɗum cengel a waɗat ɗum cengel ko ɗum Andano defirte. ay ɗum in hersini hay Dieynab wima anda no defirte mi andi de wawa ɗum wadde aɗa juddu joni o jaggi kam mais mbeɗa wawi defde ɗum mbeɗa wawi defde ɗum on juddu jeeri jagguɗomo min mi yan juddu jeeri o min woni juddu jeeri e haala ay ɗum in hersini ƴeew sukaɓeɓe kamɓe fof en mbawi nde après kamɓe kaalat haal normal min kettoma aɗan warta o de walla e kon continue wawa awa defde ñeeri yeeɓiyankoɓe ndey fatou wawa defde ñeeri wawa defde ñeeri e Dieynab no ñeeri defirte Ñeeri buna. Ñeeri buna de. Est ce que ñeeri ne weli sax parce que mbaɗa nanando bir wiyat hoto rottu mbiɗa buna sa rotti mi ñamata somi ñamami mi lawjata somi lawji mi potama est ce que ɗum ne weli hay juddu jeeri o nden nan pulaar de joni kay komi haal pulaar tigui e joni noon ñeeri ndi no defirte a waɗat gawri e guerte unaɗo e dugguji mo wonta hen foof joni saɗa defa ɗum a fawat ndiyam a fawat ndiyam o waɗi boñ ko noon après mboɗo sikki aɗa sikki ko ɗum ɗo ilete no wiyete an wiyanno joni oɗo wawa de mit seɓoɗima o kay wawa heɗa sa waɗi hen guerte noflayo après mbaɗa hen cengele o après gona nokkas ma mbaɗa hen so ɓendi tan rotta yimɓe ɓe ñama mi haari aɗen toujours hay laccir mon ñanden son kaali gawri sottete il faut gandon ɗum gawri sottete so sottama ha laaɓi dufta joni noon machine aji ngoodi kono nden ko juuɗe duftirtano gona e sedde ha wonta conde anani gawri sottete e an lawƴowo gawri manda mone moon lawƴol gawri de ñande condi nde ñanden ko Dieynaba no defirte ñeeri buna min noon mbe jogor dañde gacce ɗe so Adama gorko ɓuuri moon wawde defde ñeeri buna min kam poɗɗe tan jaram kam mi wota yarfode ñeeri buna wawa defde ɗum de tan e et haal ko mbawɗa ko somi ettima kay ko bonande fammi Adama no defirte ñeeri buna Dieng ñeeri buna de min kam a ɓallinan kam ɗum tan mi ñama kono mi anda fof holno defirte illa mi meeɗan ɗum defte ha so ɓallinama noon mbiɗa andi ay jumol ngol Aissa waɗi joɗigol Aissa namdima so tawi wonde ñeeri buna ene weeli sa nani jimol ngol tan a faami a andan ñeeri buna ene weeli ene weeli so tawi a faami jimol ngol donc an a famani jimol ngol ene weeli sa defi mi ñamata ene weeli ene heewi cet cellal somi ñaami mi lawƴata ayi donc a ñaami sa lawƴi ainsi de suite mi waɗi ɗo mbabbu fuujande noon bim cet ene heewi cellal ene heewi cellal mbiɗa andi kam ene heewi cellal mawɓe men kadi ene jinno ɗum no feewi kosam so heddime lahal seeɗa no wiyete kosam min noon ndey Fatou ƴeewirta kam ne welanima haydara te ɗum gonɗa ɗo hay tusa wawa sukaɓeɓe sah caɓorma kosam so heddime mon wawa ala so ɓooyide bim e joni o question o tan après gartene ko jiɗɗen ko yewtude kosam so heddime lahal seeɗa ndey Fatou an tottim konngol lehel kosam so woni seeɗa kosmal woni hen no wiyete seeɗa heddi hen Dieynab so tottam mi ñama ko Dieynab mi wiyete kadi sax mbaɗaɗano ɗum de mais mi fayti ɗum a fayti no wiyete wona biradam o firti biradam mi anda ani de biradam woni kosam birade joni taw fenday Ah. No wiyete Adam? Cikkum de ko keddam.
ina wiye curuɓel ay curuɓel en woni wiyoɓe noon e banggueji fulɓe to ketti foof woni wiyoɓe ɗum curuɓel diwan toro mbiyat ɗum ko curuɓel kosam kadi woni wiyoɓe ɗum keddam ina wiye keddam ina wiye curuɓel Ndeye Fatou holko addanata neɗɗo wonde juddu jeeri holko firti juddu jeeri holko addanata neɗɗo jiganaɓe ma gon fulɓe taw an a wawa pulaar wona min ko yayam par ce que min meeɗa yaade Fouta gami juddu fila juddu o ala ɗum ala hende ate a haalat no fewi dani ma nde sawtol ma ɓamtu no fewi meeɗa yaade Fouta ko ñande foof ko jolfo tan haalata ñande foof mais yayma ina haal pulaar mais seeɗa seeɗa min mi wonani e yayam yayma sin haaldanno e mon ko haaldanno e mon jolfo yayma haaldane mon te ko haal pulaar ko jolfo babam ko jolfo ko noon aɗa waɗa débrouillé tan bamma ko jolfo mi waɗa débrouillé tan par ce que mbiɗa yiiɗi leñolam mais so wonani noon ko ɗum mi wawi hen tan mi wawata hen so wonani mi waɗa débrouillé pulaar o so wonani noon mi wawata débrouillé pulaar o mi continue tan jolfo o a continue joni ko seeɗa nanɗa o hen no nanirɗa ɗum par ce que mbiɗa yiiɗi leñolam aɗa yiiɗi leñol ma ɗum tahi ndeysan bel juddu jeeri koko foti jaleede walla ko foti waɗede encouragé ha artire e nder men mi sikki ɗo a fotani jalde kam aɗa waɗa kam encouragé min jalma an aɗa jala kam ñande fof mais a fotani kam jalde aɗa waɗa kam a accat kam mi waɗa yeɓiyakoɓe nde fati accam wa ɗum même so min naati e dental o sax aɗa jala kam an aɗa waɗa kam kaño kaño wona pulaar mi haalat tan joni holno jiiruɗa Piindi TV waɗɓe créé émission juddu jeeri par ce que enen gownoɗen yii tan émission ji men fof wiyete kay so neɗɗo pulaar mum laaɓani wiye woto haal walla woni hen banggueji hayso wona émission so pulaar ma laaɓani mbiyeɗa isdirɗo an pulaar ma laaɓani a wawa jomum duñe ɗemɗe goɗɗi mbaɗoy récupéré jomum woni en puntidirani jomumen ha garte ko gonɗen ko kono en duñiɓe ha mbasɗen yimɓe men woɓɓe mbaɗoy ɗumen récupéré holno jiirɗa ɗum ɗon min a finani haydara ɓandu ma ndu hannde no mbaɗani welani kam haal doole ko ni mi waɗi nane fof diñande fof ko ni e haal doole dillu mbeɗa anduma aɗa ɓuuri dillude ni aɗa ɗano tan e micro haal yimɓe ko an ketto aɗa merni tan aɗa wayno ñiiri bunani bendam buubi hen ndeysan par ce que min mbeɗa yiiɗi leñolam ndeysan ñande fof mi wiya yayam e mamam mi yahat jayal pendaw ndeysan par ce que neɗɗo aɗa fodde yidde leñol ma par ce que leñol ɓuuri fof pulaar no riche pulaar wona n'importe quel nit tan wonat pulaar par ce que pulaar no riche n'importe quel nit Oumou ay accam tan mi wadde débrouillé ma wadde débrouillé Ndeye Fatou Seydi Mbaye wadde débrouillé wona n'importe quel nit mbiɗa yiiɗi leñolam ndeysan Dieynaba Dieynaba an elle ɓanduma dogi ko haali ko de wallahi ɗum trop hol jiirɗa ɗum ko haali ko neɗɗo a yiidat leñol ma par ce que min ala ko wona pulaago ndeysan min moom mbaɗa waɗa débrouillé par ce que komi mbi haal pulaar tigi nene ko haal pulaar bam ko haal pulaar sayi pourquoi mbaɗa waɗa tout pour nande pulaar par ce que galle amen kamɓe fof eɓe nani mais min yanomi wuuro amen boynaji gartumi mi nanano wolof pulaar tan haalatnomi mais après min jeehi ha goto moment tan mbaɗa waɗa commencé yejjidde seeɗa pulaar par ce que mi wayɗi to wuuro amen mais mboɗo yiiɗi mais ko ɗo jibinaɗa min ko ɗo jibinami ko ɗo mawnomi mais boynaji nanɗa pulaar boynaji nanmin pulaar par ce que toon ala yimɓe ɓe fof ko pulaago tan ɓen kalata e ɗum ɗon tamin helsini yimɓe fof aɗa haala pulaar an wonda bingel ha pulaar 100% aɗa haala pulaago mo ganduɗa hay goto andani ɗum ɗon noon vraiment c'est honte
ko mbiyata kawma Dawda Dia jagganɗo mon no junngo biiɗo woto en jallet wota hay goto jal mon yo yimɓe mbaɗ mon encouragé on ɓeydu mon doole e semmi bel mon cuus ɗemgal ngal mbawon haalde ɗum holko mbiyatan on moom mi wiyanmo on par ce que no garɗade Piindi hay salminama jofɗa wawan ɗum ɗon wonko goto eyyi te ɗum ɗo ko kanko puusma hannde hay soko seeɗa on puusma pour on ɓeydo softindem ñan fof om haal machallah om waɗma encouragé on ne holko mbitan on moom mi wiyatama ko wona o jarama ko Allah tan accintumomi par ce que hande so wi joɗima ɗo hami suusal mboɗo haala c'est à cause de kanko kanko wiyata kam mama hay so ɓen jalima haal ay neɗɗo a yiɗat demgal ma haal ko wawɗa anani wimomi eke o waɗi kam vraiment encouragé hami dañi hande hami suusi wonde ɗo mboɗo haala yo Allah yoɓmo amin ya rabbi amin Awa Dieng Sala Awa Dieng ko juddu jeeri holko addi pulaar ma laaɓani yimɓe galle mon en kaal pulaar bon min addi pulaar kaal pulaar am laaɓani min en général babam ko olof nena woni haalpulaar mais min babam ko gondammi mo ko heewani ko gondammi nenam ko ɓuri heewde et en plus min nenam konko galle aɓe mbaɗa débrouillé aɓe kaala pulaar certes galle o ko jolfuɓe mehe gon toon nder galle ma nder galle o mais nenam moom konko tout le temps ko pulaar o haalanta men certes aussi fréquentation amen fof ko olof sa yalti pulaar o kalta ɗum rek ko nder galle et sa yalti kalta ko olof mais moom e nder galle amen o a suusa haalde hen olof ko pulaar rek kalantamo et temps en temps amin jaaha Fuuta ɗum aussi ene moƴƴi hen parce que ma janngu toon ko heewi parce que ɗo Dakar sa woni ɗo certes ma nan mais pulaar o watta noon clair mais Fuuta don toon ɓurta nande pulaar baddu hot e pulaar luggiɗɗo toon ɓurta ɗum toon nande eyyi ko ɗum tagi nanmi pulaar holko mbiyata sukaɓe haaloɓe pulaar jaale walla mbiye is walla gumme ɗo holko mbiyata ɗum ɗon bon min mbiyanmaɓe hay soɓe nanani pulaar oto ɓe kersu hen après ɓe ƴeewo ruttade caggal maɓɓe ɓe ƴeewo demgal maɓɓe par ce que neɗɗo ala fof ko ɓuuri demgal mum ko demgal ma rek joguiɗa hay sa nanani oto hersu wadde faute uji wadde débrouillé sa waɗi débrouillé rek ma yaltu hen en tout cas oto hersu haal so yimɓe jaari ko haaju maɓɓe andal andu rek ka jiddo nande demgal ma e oto hersu hen haydara dal sa jogui envie haalde haal par ce que kalta ko ɗum tagi aɗa nana kedi plateau ji émission juddu jeeri jottoɗaɗi holko plateau waɗma e holko ɓeydanma bel sa hooti in softinma e haalde pulaar walla certata e pulaar ɗo yet walla holko waɗma dal holno gurduɗa ɗum bon plateau o waɗa encouragé sukaɓe par ce que min joni somi ari ɗo en fait bêtise aji mo kalami di fof somi yeki soɓe jeeɓi après ɓe ɗum par ce que ɓe mbaɗat kam corrigé kala komi andano ɗo somi yeki toon ɓe mbaɗat kam corrigé wona ɗum ko ɗum wona ɗum ko ɗum et so wi kam wona ɗum ko ɗum soɓe kalni kam réponse juste o mi waɗat ɗum capté ça veut dire que pulaar am nana waɗa amélioré ko avantage am rek en plus mboɗomi gagnoy hen trop même bravo machallah waddi Adama Diallo Diop wona yettode Diop haaltake plateau Diop haaltake plateau d'accord aɗa wiye Diallo aɗa aña Diallo mi n'importe qui watta yettoto e Diallo de ɗum ma en gaare haala mum inchallah ewa Adama Diop holno jiirɗa émission men juddu jeeri holko mbiyata sukaɓe ɓe sikki sa yeeɓiɓe hannde a heeɗimoɓe hay sika juddu jeeri an hay sa jibinama ɗo ko an saɓoriɓe bel wona fierté kucca e sukaɓe yiɗɓe wonde in eto pour wonde Allah jarama a jarama Oumou no mbirmi e fuɗɗode nde tan vraiment ko fartanga mawɗo hono ɗiɗo émission ngaji surtout e joddade hono ɓeɗo jogoyɓe courage yidde vraiment leñol mum tagui haɓe mbaɗa koɓe mbaɗata ko ha naye juddu jeeri en jooɗi hen voilà donc sa yi no mbirtamo nayejo ni o ummima
o jaɓi arde invitation yewtere nde ngam wawde vraiment no jonjoni Dieng wiri ni kala ko haala hen ko fewani janggo sa jottima ma yimɓeɓe mbawa widema ko ni yaari ɗum ɗo ko ni poɗɗa haalirde ɗum ɗo ko ni poɗɗa haalirde ɗum ko hunde wande fayida ko ɗon noon tunnotoɗen mbawen jarnade vraiment ñiɓɓe télé ɗe hayso tawi en so gamri tiggu weeli ko yummum jagge balaɓe wallahi donc eɗen jetta hen eɗen manta hen Dawda Moussa Dia vraiment mono waɗa golle baɗɗe fayida e pulagu ngu nde addi Piindi TV wi ko Piindi TV télé men ayi ɗon addi vraiment hunde nde gandanɗa hoorema dendal ko enen dendi donc dental woni foof e nder hen se jii Aïcha début wawano hay salminde kono hande nana waɗa effort aji e progrès ji mawɗi lawƴiɗo condide e voilà kono ɗon ko erreur tan monumental mo waɗi ñandene wi condi ma lawƴe condi kam so lawƴama ndin haydi ñamen ndin haydi ñamen ɗum il faut anda ɗum kadi ɗum ko woni ko kalanɗeɗen no joni o wonta wiitu noon mbiɗa sikki ha aduna gasa o wonta wiitu condi ene saabu émission so gasi wona feradem kamɓe minen jiidi dente yiɗɓe Oumou Dieng ceerno Amadou Ba e dente kewɗe émission ji men à chaque fois so gasi jewte ɗe continuet koye dente ɗe koye dente ɗe yimɓe continuat jewte ɗe wadde ɗum ina waɗa encouragé yimɓe mbeɗa waɗa hen profito kadi mbeɗa salminaɓe e yimɓe men wonɓe caggal leydi mbeɗa jooɗo comme moment leldo to timtanike ina haalde makko so ari ma waddema émission juddu jeeri cukalel dañɗo 4 ans yeehi ha watti hakkille mum e ɗum ɗon ha woni widem non c'est moi la plus belle kanko faɗɗima affaire uji ɗin minen jewta minen dial ha cukalel joguiɗo 4 ans waɗi ɗum encouragé wonɓe toon mbima ina jiiɗa haalande sukaɓe mumen pulaar mais so jeeɓi émission ngaji ɗi sukaɓe mabɓe ina namnoɓe ɗum ɗo no wiyete eɓe gone firtandeɓe waɗa ko ballale mabɓe te enen kadi ɗum ɗon woni fandare nde saabu doole liiga ko ndiyam nde tawno leñol ngol goto foof memboto holko welata leñol mum holno gardirɗo waɗir ɗum ni wadde machallah ko aɗa wawi yawtude ɗon ɗum ɗon tan jiɗnomi siftorande bandiraɓe ɓe tigui rigui ko noon no mbiruɗa ni aɗa andi eɗen kewi wiide retour à la base retour à la base noon ene heewi façon ngaji ɗum ɗo ko Dawda Moussa Dia waɗi ɗo ko retour à la base par ce que gonɗen koye jamanu kesam nouvelle technologie jamanu foof e gongaji jamaji foof eko yadata hande hayso tawi aɗa waɗa regretté a yahani wuuro moon mais hande hayso tawi a yahani wuuro moon à travers ɗeɗo jewte mbiɗa sikki a waɗi retour wuuro moon par ce que kala ko woni Fouta ene wawi tawede ɗo e ndeɗo yewtere ko ɗon noon mbatten vraiment jubbande to banggue karallaji kese to wonde WhatsApp bien sûr so yeehi ha suhaɓe tokosɓe mbatti hen haqqillaji mumen ko ɗon mbiten kadi yewtere nde kone université konde duɗal jaaɓe hatirde mbiɗa sikki jangde mawde nani hen donc ko ɗum noon ko hunde funde waɗede félicité hono Dawda Moussa Dia en enen ñaaga nde Allah hebbintaɓe e nder leñol he machallah so tawi ɗum heewi tan mbiɗa sikki e nattan haalde haala juddu jeeri en mbiyen juddu walla jibinande foof pulago hay soko photocopie mattan moƴƴi photocopie makko keɓɗen eɗen jiɗi machallah enen mbaɗi hen profito ko wayni Acca Ousmane en Gueladio Soumare en no Amadou Kosa Thiam ɓen foof eɓe jeeya e noddoɓe men ɓe sanga de émission ji men jaltat nde sukaɓeɓe kadi en civre ɗum no fewi en continue débat o nde tawno so waɗama ha pat mi ronkat hay noddade téléphone aji men ɗi nayal juddu jeeri ɓurɗo andirede Ndeye Fatou Mbaye mbiɗa Ndiayen Pendaw jeeyaɗa Sonko ɗo wi Ndiayen Pendaw jeeya mbeɗen waɗa ɗum recherche mi suwa yitude koreji makko an noon yo taw laaɓi ko Ndiayen Pendaw jeeyaɗa holtani e Ndiayen Pendaw ana andi hen haydara mi anda hen haydara an a yeehi Aliou Sida Aliou Sow a andi mama toon ko kaƴon mbimami a andi ɗum toon ko kaƴon hoɗon wontani e Ndiayen Pendaw Baydi Ousmane Sy Ndiayen Pendaw eyyi ɗum après mam lijjit ɗum men gartu hen eyyi joni noon Ndeye Fatou Mbaye aɗa pari pour yaade Fouta mi pari kay sagam nani mi fawi aɗa pari pour yaade Fouta hande tan min yaaha ewa joni noon wonko jiɗnom namnadem kadi question e Pulaar no jiirɗa Pulaagu no jiirɗa kadi plateau men Piindi TV
waɗi hen contane no waɗi hen content eyyi ko noon ne weli kam a ɓeyda danima noon danima nden famde no fewi manda farnoto manda mernoto holko mbawɗa min defande pulaar min mi defi hammi pari ko an heddi an def an def min mi defi ñiiri buna ala nirde a defani sukaɓe def ɗum ko min defi ɗum de aɗa andi sumalle ko woni sumalle mi anda ɗum de anda sumalle aɗa andi sumalle namno Dieynaba ñam min de meeɗanande ɗo sa hande goho Adam aɗa andi Dieng no mbirumi nane ni pulaar ala no mbirum nande affaire nandete o ala ɗo non wona nandite ko kalami ko hunde wonde pulaar ko langue baɗɗo riche ene wawi en jeddidirani ene ɗon wawi no noddirte e nokku wiiri o won ken jabta e nokku oga wiiri o won komin jabta ko woni sumalle sumalle mo kalɗa o mi famani mo sumalle ko sumalle tan mi anda mo de ayi ko jogate ko nguru pewnoteɗo tan waɗi jaggoɗi mbaɗa hen kosam gona yonkude eyyi voilà minen joni wonan ɗum min wonanno min noddirte no noddirton ɗum minen ko ɗum ɓennon ɗum kadi ursuru menda ursuru de ɗum ko safrode ursuru ursu min to amin to ko ɗum noon min noddirta ɗum to mon to ko hoto damga ursu mbiton ɗum eyyi no mbiɗani rek pulaar en ndiyam ene waɗe kosam voilà eyyi Ndeye Fatou ha hande koye ma gartamde après mi fuɗɗo to jooɗi mi refanma ha hande koye ma mi fuɗɗo artude mbaɗen par ce que mbeɗenni namde ɗe sen beddim namde ɗe ɗum woni weddade nangue ɗoɗe wona kada turfo ɗum ewa hojomaji men ɗiki heddi ko heewani holko mbajitoɗa génération a nayyal juddu jeeriyal ngal holko mbajitoɗa sukaɓe men ɓe mbaɗaɓe encouragé a ɓeyɗaɗa susnude machallah annaɗa tinni min beltima kadi e waddem disponible arde notade men eyyi par ce que mbiɗa yiiɗi leñolam ndeysan ɗum tawi sa noddi kam tan arat sa hooti hande ma continue haalde pulaar galle mum ñande min kay hande foof mi haalata olof hande fof a haalata olof kono hande tan haaɗi e janggo e bawa janggo ñande foof dal ko pulaar tan mi haala joom galle ma aɗa pari pour janguindem pulaar somi yeehi joni kanko noon omo nani de joom galle ma mais o wona haal pulaar mais o nani noon sa ko nani hen omo nani par ce que kanko yahat jaayen yahat fuuta joom galle ma yahat jaayen e affaire touristique eyi Dieynaba holko mbatta conseil hono ma en mbawen uddirde yewtere nde pour susnude juddu jeeridi toujours noon bennan Dieynaba saɓrana men de comme garawde toujours men nan ɗum e jewteɗe machallah wadde a softini heddiɓe anne aɗa wiya a jarama ko bis baba aussi manque ɗo hande de waji ɓennan namnom no fewi guilo jogni oɗo temed ɗiɗi mum ha hande o natti yeede ewa ko kalɗa ko ɓoloma joni ko batta conseil sukaɓe ko waɗanmi conseil sukaɓe pulaar ko haydara bulani ɗum welle min garatmi ɗo e galle he min wawa haalde sa mi wawa won haalde haydara mais joni mboɗo seɓora seeɗa il faut min daña courage pour min haala par ce que sa haalani des fois yimɓeɓe somin haali a yiyat ɓe jala ɓe eɓen jala min mbiyata he anani o ko haali ko mais joni sa refti e yimɓeɓe komin haalta ko mbiya ɓiɗe mbeɗe somi haali eɓe jala kam a haalata fof daña courage pour haala min de hayso neɗɗo jali kam dow ha ndoddu jeeruji ko otoɓe mbaɗɗo walla nduddu jeeri otoɓe mbaɗa complexé par ce que complexé o ene joue hen ko heewi mbiya mino gonmi koye milieu olof somi haali pulaar ɓe jawoto kam walla ɓe jiirat kam
fewi dal wade yomi wat kase min ko gonmi ko mi hala bedo ko be ngoni ko ala ko kambe be mbadani dum kambe abene kala ko be ngoni ko et pourtant neddin wasnande français in haalin wad fotu jalete hatta dum ba oui c'est ça hatta dum dartade kambe no be mbadata faute et français abe mbadi tawbe darto haw yimbe den jalabe mais be mbada dum haydar so be nangiri non pularo yimbe fof ma mbaw pular auto be mbad complexé paraji aussi mbada be encourager so be jodi may galleji abe kala na bibbe mabe pular parce que certains parents be jodo de galle be kalta ni pular ni olof mais gile suhama be hebi 3 ans wala 4 ans be jangita dum ko français taw ko an ka halplar a jangina ni biye halplar mais jata ka jangina dum demgal gondal moy français jon para josi am jogen pas de responsabilité yebe mbad soutenir suhabe mabe be jangina suhabe mabe ko be ngoni ko parce que ça namdam aweta originement kala to jada aweta originement ko hoton originement hoton beda originam ko futa adana ni pular menanani dum ko gatché ene hasini mi wada mona encourager et ka son xulde arde parce que minen fof debi ñane min ngayinde moy lol dal amin jogino complexe touti mais après ça ira inchallah et noddudi kedi juddu jeerin be e pada e kambe fof yobe ngar en général aussi be tousa caméra do woni pour wi abi odon jaltay dum do hek pourquoi pas jehen ha batten waddi dudal men oui c'est ça ko problème enen jang tiagal émission pula oui c'est ça parce que ñane hen aussi nenam ko nono wi kam o yomi so dum do pular mbodo jang pular parce que pular mo labani men battu rentude enen fof enen jang dum tiagal émission e non Seydi Diop ewa Allah jarama min kam madami conseiller tan juldi jeeriji di ko no biruɗani wotoɓe kul arde wotoɓe kersu arde wotoɓe kul arde nde wonno soɓe ngari ko nafoore mabɓe woni hen mabɓe mbaw wadde ramassé ko wiyete les lacunes kala koɓe ngakkirino e pular walla e pulagu mabɓe mbaw tawde ɗum e yewtere juldi jeeri so Allah jaabi voilà non tigi rigi waddi bandiraɓe musidɓe tedduɓe waddi onon yeeɓiyankoɓe balle min waddi encouragé sukaɓe meɗen cuusnen kedi sukaɓe meɗen ha mbaw suusɗi mbaw arde saabu kala ko goppuɗen tan woɓɓe keptiyat te so woɓɓe kepti tan hankadi sukaɓe men majjat taw enen majjini mbas jalede mbas jalkiteɗi no hayso jalama ni machallah kedi kañumen ne cuus ko mbaɗat ko waddi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno émission men juddu jeeri ko ferguita e ko tata gandon neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmin ɗum kono noon mi yahata sans wadde remercier ma moma adoré on rewi oɗo wutti yaynennege Espagne e ma cousine adoré Dieynaba Allaji mbeɗo weltano on no fewi machallah nde tawno uuri gilli condi mbeɗo tinma ɗum safrat ɗum jarana ƴewam anne ewa on calminama on beltanama yeeɓiyankoɓe kono en jejjittake jagguɓe karalagal ngal ha mbawɗon yiidamen no hanirat ni soldateɓe wonɓe caggal caméra ji Samba Diop e équipe mum Ndeye Fatou Masali Amadou Touré Thiatou Walo Didje Kiss machallah e joom maquillage o hono Kumbis Babou kalko jiiɗon ɗo machallah no yooɗi no yetta ha tan ko kanko rewɗon e maquillage uji wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on manama e jettode